musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw mon Piindi TV caggal yettude gueno ko julde e nelaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam holno mbiruɗen guila hanki fewde hande eɗen tawe ɗo e cuuɗi meɗen daw holko jeeyi sababu garagal men ɗo e daw noon holno mbiruɗen ni ko arde tawtorede e Ziarra mo ganduɗa kañum woni ceerno Mamoudou Niane walla mbiyen Alhaji Mamoudou Niane mo ganduɗa ɓurɗo andirede Baba Hamate taw ene waɗa ɗo e cuuɗi meɗen daw oɗon gandi e hitande kala Piindi TV ene adori gam arde tawtorede oɗo Ziarra mbaɗo ɗo e oɗo nokku cenniɗo gam wawde webnade e ndeɗo moƴƴere Allah ko ɗum saabi en gari kadi no mbawɗen wadde e hitande kala gam arde tawtorede oɗo Ziarra on jii guila hanki jamma fewde hande walla mbiyen guila hanki kikiɗe guila e jaɓɓugal o mo ganduɗa kañum woni ceerno Cheikh Niang mo boyinaji e dow gardugol makko ni Ziarra waɗata jaɓɓugal makko toon to yuman yere ha yetta ɗo e nokku o ɗo e galle o e oɗo saaha joni eɗen mbawi wiide kadi huccanama golle ɗe e ñalawma hande o woni en hawri e ñalawma altine ko ñalawma hande o wonata cérémonie officiel o yimɓeɓe noon gummima e dendagal jokliji gaari gam webnade ndeɗo moƴƴere Allah ko nonne kadi gam hawrude e ɗiɗo ñalɗi dina l'islam Piindi TV no adori wadde e kala saaha kadi hande kadi eɗen tawe ɗo e daw gam ko yewti e oɗo Ziarra joni joni noon way faya koye huccanede ko wiyete ko silka alqouranil karim so ɗum jawti ma duwuji mbaɗe ko hono nonne kadi ma jewte mbaɗe joni noon wadde ala no mbatten tan so wona jaɓanen e nder galle to gam wawde tigui rigui hollude on golle terɗon ɗe يعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها ثم موسى لإبراهيم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار الحبيب كدم ألفا فلا تهيمي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا مختار في وزهد سخر القرآن بسلام وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا مختار يا خلاب كذا من ملاك مراتب الوحي لا تقي ولا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا تشيرا ceerno ene wiya en assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ceerno en calmini dendagal julɓe ɓe fof
en gardini e salminandu ndu ahala bayti rasulu sallallahu alayhi wa sallama ndi en dewni hen almameɓe wuro ngo e joom wuro ngo ɗum woni maire o e mawɓe joom duuɓi en e wuro he e almuɓe wuro ngo e sagataɓe wuro ngo e sukaɓe wuro ngo rewɓe e worɓe tawaɓe ɗo e arɓe notitade ɓe fof kamɓe fof eɗen mbiya kisal Allah e njurumderu Allah yo wone maɓɓe e min jettina calminali boyinajinaɓe ceerno Alpha e ceerno Ahmadou Baro e dendangal dental ngal fof kamɓe fof ɓe tini dawol ngol ɓe tini jonde nde ɓe calmina e ɓe njuuro ɓe gondini en e golle he nde wonnoon ɗeɗo golle ko gonga koye Baba Hamad golle ɗe gaskitinte kono golle ɗe ko golle alliyankoje kadi ko golle ɗe ganduɗa Allah rewni golle ɗe koye mawɓe men wonnoɓe ɗoɓe gilay ceerno Mamadou ceerno Mamad Nalla yo weluya Allah wone makko kanko e dendangal ɓe o yontidanoɗo ceerno Modi en Baba Oumar Barel en Baba Djibi en mbawa limtidde tan dendangal ɓe o tolnodirnoɗo ha yetti oɗo zamanu hande e tawaɓe ɗoɓe e wonɓe ladde ɓe kamɓe fof ko e barkeji maɓɓe woni ndeɗo jonde eɗen kaala ɗum hitande fof eɗen gandi almudagu Baba Hamad e ceerno Ahmadou wonɗo ngu ƴooga ko hakkunde ceerno Mamadou Nalla e Baba Tafsiru Balla yo weluya Allah wone maɓɓe on ummotonoɗo yaada e Baba Hamad ɓe jaha Ziarra Cehel ɓe ndewa boyinaji ko ni tan ɓe ngoori ha Allah waɗi kanko Baba Hamad ceerno Mamad Nalla wiimo mi wattima e juuɗe ceerno Ahmadou nde wonnoon o yi no Baba Hamad yoolori e ceerno ko ɗo woni sababu jotodiral makko e ceerno nanmi dey ko Baba Hamad ene haala wona goɗɗo haalanimi ko haalno ko ɗum kaltanmi kadi ala hen ko ɓeydanmi sabu mboɗo anniyi tawoydeɓe to ɓe goni to ɗum waɗi ceerno wi kala ko kalmi hen koye ɗemgal makko kalanmi kono wona kanko tan noon eɗen gandi heddiɓe ɓe fof no ɓe mbayi e moƴƴuɓe ɓe ɗin barkeji noon e ɗin duwowuji e ɗen ɗon pele e ɗen ɗon golle ko ɗum dey jibini nde ɗo jonde hande
yettode wodani Allah ɗum waɗi ceerno wi eɗen jettanaɓe Allah eɗen jettiraɓe kadi Allah enenne kala ko dañƴen ko barkeji maɓɓe ko golleji maɓɓe ko golle ɗe ɓe golluno Allah jaɓi ɗum dey woni ko firliti e meɗen yettode wodani Allah nde wonno duwaw yimɓe Allah jengata saka waala ladde ene wiye jengi kono waalata ladde ngol konngol ene wiye kono ko maɓɓe ko jengata saka waala ladde mi nani ceerno ene haala o wi duwaw yimɓe Allah o wattani hoore makko noon e ɓen ala o woni ko e haalde ɓen tan o wi duwaw goto e maɓɓe duwaw ɓurɗo famɗude o bange jaabeede ene yaha e duwanaɗo haa to taaniraaɓe mum jeeɗiɗo wa amma duwaw goɗɗo o on kay rewinto joomum ko yalti e mum haa ɗo Allah haanni aduna o en ganda noon oɗo duwaw holɗo ɓe nduwi ɗum e holno ɓe nduwori ɗum e holno ɓe nduwi ɗum kono eɗen gandi kam ko duwaw jaabaɗo woni ɗo inchallahu ta'ala waɗi ceerno wi eɗen jettiraɓe Allah kala ko dañƴen to diine men to aduna men hatta barzakh men hatta lahara men kala ko dañƴen ko jogorɗen dañoyde fof ko barkeji maɓɓe sabu ko golle maɓɓe ɗe ɓe gollanno Allah Allah jaɓi ko ɗen golle goni jahooje ɗo yettode wodani Allah ɗum waɗi enen fo eɗen mbiya bisimilla e ɗeɗo golle mboɗo andi kam kala mo Allah soggi haa tawa ɗo hande to ummori fof noon so rewo so worgo so caggal leydi mboɗo andi kam o arani ko ngeɗum makko o arani ko ngeɗum makko ngun ngeɗune kay haɗata e makko tan ala neɗɗo so ɗannima jaaƴima wona kanko tan tinata jaaƴaare makko nde ala galle makko tinat hoddiɓe makko tinat wuro ngo hoɗi ngo tinat gure koɗiɗene kadi tinat ko noon woni aada ɗanniɗo jaaƴiɗo ɗum ɗone kala garɗo ɗo fodde ko sawata ɗo ko o naftorto ɗum ɓesngu makko naftoro ɗum hoddiɓe makko naftoro ɗum ko ɗum dey jortiɗen to Allah yo Allah haɓɓoɗin jorto o sabu barke Allah ene laaɗo mum jonde nde noon ceerno wi nde gasi moƴƴude wallahi nde gasi moƴƴude holko waɗimi wiide noon ko moƴƴuɓe jooɗiɗo moƴƴuɓe kay so jooɗima tan hankandi gasi hay so ala ko ɓe golli hay so ala ko ɓe kaali hay so ala ko ɓe nduwi dendugol maɓɓe ngol tan
moƴƴere gasiɗon ko rendiɗo ko ahala bayti en ko rendiɗo ko huffazul qur'ana en ko rendiɗo ko almuɓɓe cheikhana ahmada tidiani ko rendiɗo ko fof ko yiɓɓe nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ngal dental noon ngal soyata to allah insha allahu ta'ala kala ko jooɗoriɗen ɗo jooɗiɗen ɗo kala ko piɓɗen ɗo insha allahu ta'ala ma allah tawtu en e pible men o humta haajuji men o jaɓana en golle men o jabano en duwowuji men ko ɗum jortiɗen e jonde he yo allah haqqoɗin jorto o yettode wodani allah sharif alpha ari omo lomti galle men cankon fof en dañi no dañirannoɗen ceerno babacar aliyu ari o so yiyama tan ceerno hammad yiyama ceerno faal yiyama en kalani heddiɓe ɓeɗo ɓe keedodirɗen ɓe ceerno hammad hettiroyi barzakh yo allah wanmo toon e weluye mum kanko e heddiɓe ɓe kala allah ne heddi ɗon ceerno faal te eɗen gandi ceerno faal koyɗe mum ne kewnoga ala ɗo joɗate e fuuta jonde foti ko jam foti ko jamalum tawa ceerno faal tawaka hen ɗum koye gandal men enen fof kadi so ari ane wayno golle ngasi ko noon allah rokkirnomo hande noon ko ceerno babacar aliyu woni koyɗe makko woni ɗemgal makko woni hay jaati makko allah addimo omon ɗo ceerno wi bisimilla makko e ɗemgal dental ngal fof bisimilla sharifaɓe ɓe e ɗemgal dental ngal fof bisimilla kala juulɗo gaɗ e ɗemgal wuro ngo fof bisimilla maɓɓe kamɓe fof e ɗo ɓe ngari ɗo e ko ɓe ngarani ko yettode wodani allah nde ɗo jonde dey hay sinno ko ni tanno nde feeñiri ni ɗum wonko haali lisanul hal asdaqu min lisanil maqal ɗum ɗo ko lisanul hal hay sinno haalaka hay so sifaka ɗum ɗo haali hoore mum hay sinno ko ɗo joni mbaɗɗen duwawu fofo gasi timmi moƴƴi ko jortono fo heɓoto insha allahu ta'ala kono tawde moƴƴere yonata moƴƴuɓe kadi nana e dental he ko gonga fofo en ko moƴƴuɓe kono moƴƴuɓe ɓene kadi wonɓe ɓe ɗirri ko moƴƴuɓe tawde ɓen nana e nder men kañum enne kadi eɗen jiɗi barkinorade ɗumen konguɗi mumen e duwowuji mumen bisimilla meɗen tan o wi omo salmina dendagal julɓe tawaɓe ɗo ɓe e kala mo tawaka ɗo anniye mum tawaɗo omo salmina ɗum
jiital ci nuyoo bi kii yàlla def sun kanam muy sun mag di sun kilifa. o wi eɓe gardina noon e salminago ngo mo Allah ardini yeeso mon ɗo woni mawni meɗen woni kalifa meɗen woni ceerno cheikh. di sant yàlla di ko santal yàlla di santal fa ab julli nekk yëpp yàlla. o wi eɓe jetta Allah eɓe jettana ceerno cheikh Allah eɓe jettana kala ɗo julɗo woni kadi Allah. mbaax gi nga xam ne moom la donna waaye beneen jullit yi donna ko ci bayam yal na ko yàlla fomalal loola. o wi eɗen donoomo noon moƴƴere nden o ronti e baam makko kala julɗo kadi ronti baamum nden moƴƴere eɗen ñaago yo Allah hokku ceerno fandinde nden moƴƴere. waxam ji fi mu déparé ba fi mu daanu yëpp yal na ko yàlla defal aw hiw képp ku ko déglu it yal na la yàlla sédd ci hiw bi. o wi ceerno haala mum ɗo fuɗɗiɗo haaɗo e fof ko moƴƴere kala nanɗo e kala keɗiɗo yo Allah rendinen enen fof waɗanen nden moƴƴere. yal na ko yàlla defal hit ñi waajoon ba gëddi ko waye tardement ham ñoo ñëpp yal na leen ci yàlla sédd. o wi kala pimnoɗo anni arde e ziyaare he ngantu fali ɗum kala moƴƴere dañƴen ɗo ɓenne yo Allah fecci ɗumen gueɗal mumen. lu dul loolu itam noo ngi haggel no yob sunu sëriñ di sunu wajjud Alaji Fall Tafsir Balla Seck. o wi so ɗum ɓenni kadi eɓe jottina salminago ceerno men khalifa men jinnaɗo men ceerno Fall Seck. daanaka ceerno Cheikh wax na wax ji. o wi ha gasi ni ceerno Cheikh haali haala ka fof. moom mi wax ne xam na fii tànk di fi ñëw jamono ji nekk. o wi kanko ceerno Cheikh biiɗo omo jogii ga koyɗe kala saha omo ara. mu teg ci hinne daahuta xeebal doomi aadama jamanoom. o wi pawɗa hen kadi ceerno meeɗa yawande neɗɗo kala saha mum e kala kew mum. loolu de la dëggul yàlla dëggal na ko bii ko yàlla jaarale ci sa lammiñ wi. o wi ɗum de ko hunde gonɗude Allah gonɗini ɗum kadi nde Allah rewni ɗum e konngol ma. waaye népp num mënoon a mel ci bëgg jullit ñi ak defoo jullit ñi ak di defal jullit ñi ceerno Cheikh yàlla jox na ko lool. o wi kala no ceerno Faal waano e julɓe ɓe e yidde julɓe ɓe e tinde julɓe ɓe ngal gueɗal Allah feccinomo Allah ne fecci ɗum ceerno Cheikh Boynaji hande tinde julɓe ɓe kala nodduɗo ala mo yawi kala nokku omo yetto ɗon. kon gen yal na ko yàlla fomalal mooy yal na yàlla may ko mujj ga rafet ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. o wi ɗum noon yo Allah hokku ceerno fandinde ɗum wadda hen cellal junna balɗe ɗene hokka so sa yonti taw ko battane moƴƴe taw balɗe juuti kadi. mo ganduɗa noon ko kañum woni sababu jonde men woni baba Hamane e ko yowiti e mabɓe yo Allah ɗaccan en hono mabɓe ha yeeso. o wi ko faati e jonde men hande noon woni hono baba Hamane e hono makko en eɗen ñaagui yo Allah ɗaccan en ɗum ɗo ha yeeso. duwanade moƴƴuɓe ɓe wona duwanade ɓe tan de kono ko duwanade koye men enen e koye men. o wi duwanade moƴƴuɓe ɓe wona duwanade ɓe kamɓe tan ko duwanade enenne e koye meɗen enen fof en kejjeɗe duwa o he. sa yi ene wiye moƴƴuɓe yo dokkete duwaw koye moƴƴere mabɓe nde ko hen moƴƴo jogori moƴƴude so jogorani moƴƴude tan moƴƴodirta e mabɓe. o wi sa yi ne wiye moƴƴuɓe ɓe yo dokki duwaw koye moƴƴere Allah moƴƴine e mabɓe nde kay nden moƴƴere heɓete duwaw ɗum taki ɗum ɓe mbiye yoɓe duwo so wonano ɗum nden moƴƴere en keɓata no foti wonirni. ɗum taki neɗɗo wata jogoto haasidagal wata jogoto mawmaw wata jogoto contragal ha salo duwanade moƴƴuɓe men ɓe tugnottoɗen ɓe. o wi ɗum no neɗɗo wata jogo mawmaw wata jogo haasidagal haw tedda e ɗemgal makko duwanade moƴƴuɓe ɓe Allah moƴƴini waɗi yeeso men ɓe. kala nde mbiyaɗa duwanoɗen moƴƴuɓe men tan waddu hen bamma. o wi kala ne wiya duwanoɗen moƴƴuɓe men an kam nde gonɗa fof waddu bamma kam koye moƴƴuɓe jeeya. wiyaɗa konti bamma kontamo kam koye moƴƴuɓe ho jeeya duwoɗa kam beele bamma wasa soyde. o wi kadi sadi aɗa teddini bamma aɗa wi bamma ko moƴƴo so moƴƴuɓe mbiyama ya duwane wata yaaru caggal saabu duwane bamma kam wasa soyde dañe moƴƴere ɓaade aɗa andi bamma ko moƴƴo babiraɓe heddiɓe ɓene ko moƴƴuɓe. so tawi a yaltini bamma kam tinno nattin hen hoorema duwoɗa kam duwaw normal beele Allah wattuma e moƴƴuɓe ɓe. so tawi kadi a jaɓani bamma ko moƴƴo a jaɓani duwanade mo anne nattin hoorema duwoɗa moƴƴere beele anne kam daña e ko gueɗal moƴƴuɓe dañño. kono so wiyama duwoɗe tan ɓe hen hunde jogoɓe koye mumen goni annane wone hoorema wona ko duwaw tan. o wi so tawi wiyama duwoɗe moƴƴere ma wo dariɗo wi ɗede kay koye mumen tan goni kono anne tinno wone hoorema anne duwono hoorema nafma. ɓayre Allah ene wattorma kay sa duwima omo hersa ruttudema o wadduma e moƴƴuɓe ɓe walla o moƴƴinma gani. o wi so tawi kay sa duwima Allah ne hersa wasde jabade duwaw an kam sa wonde e moƴƴuɓe duwo wasa Allah jaabo duwaw o hersa ruttude duwaw o. kono baba Hamane en noon ko ni tan wawata waade no wonno koɓe jebbilinoɓe Allah ɓe
jebbili e yimɓe Allah ɓe o wi hono baba Hammade en dañjeɓe ɗeɗo gueɗe alay saago ni tan wawata wonde koɓe jebbilinoɓe Allah ɓe jebbili e yimɓe Allah he alay saago Allah waɗanaɓe ɗeɗo gueɗe ɗum wonno gurdam mabɓe ɗum woni dawi mabɓe ɗum woni kirde mabɓe hande Allah araniɓe o wi ɗum de wonno dawi mabɓe woni kirde mabɓe ko yiiliyade moƴƴuɓe e wadde moƴƴere hande Allah araniɓe ni so tawi ka moƴƴo a moƴƴodirat e moƴƴuɓe ɓe o wi so tawi a wi ka moƴƴo tinno ar moƴƴodire e moƴƴuɓe ɓe alay saago jaɓa moƴƴuɓe ɓe alay saago kadi jaɓana moƴƴuɓe ɓe alay saago dawa saabi Allah walla kirnuɗa saabi Allah saabu dartoyde moƴƴo alay saago noon dawa saabu Allah ƴeewoyde moƴƴo ma Allah kirdoyɗa saabu Allah ƴeewoyde moƴƴo kono an fittanduma jaggi tan ko yimɓe fof poti mande yimɓe potata o wi an fittanuma jaggi tan ko yimɓe fof poti an kam mane yimɓe jogori fodde potata ha ila yawmi yimɓe kadi potata ha ila yawmiddini an e bamma on potani an e bamma on potani bamma e joom suudu mum potani bamma kadi e joom suudu mum potani yimɓe ne jiida yumma e baba taw potani yimɓe ene jiida yumma e baba taw potani joni noon andene holko ɓittirma ko Allah ɓurni ɓeɗo ko fawi dow ɓeɗo pawo e dow ɗum ɗo anne holko ɓittirma annene holko ɓittirtuma ko Allah ƴetti ɓural mum fawe e dow jiyaɗe mum ɓurni ɗum e dow woɗɓe ɓural Allah waɗi ngal an kam hol haysidagal ko jogorɗa Hammade en so dañi ɗum ɗo eɓe jortanano ɗum ɗo koko dañato kamɓe golle mabɓe natata leydi mum o wi hono baba Hammade en so dañi hono ɗiɗo ñalawmaji koko jortono maɓe dañi hono ɗum saabu ɗum eɓe jortono golle mabɓe moƴƴe natata leydi mbaɗa hewno wiide wonɓe mayde ñoƴƴata mukka kono wonɓe mayde ñoƴƴata ha ila yawmi duni ciftortaki o wi omo heewi wiide wolɓe mayde ñoƴƴata ha jejjite kono wonɓe ganduɗa so maayi gubbama tan mayde ñoƴƴi ɓe jejjitte ha ila yawmi dina hay goto nanataɓe ko wayni Seydi Alhaji Maliki en ko nande halifaɓe men wonɓe yeeso ɓe kay mayde wawa ñoƴƴude o wi waɓene Cheikh Alhaji Maliki en halifaɓe men diine ardiɓe moƴƴuɓe men no canki saaha foof no kaale ɓe kay mayde wawa ñoƴƴude ɗumen ñande foof eɓe nafa noɓe nafiranno e gurdam ñande foof kadi eɓe nafa noɓe nafirtuno e gurdam ni almuɓe ɓe heewi hande ɗo neɗɗo hacciti koye daraja Seydi Alhaji Maliki haccitiri o wi almuɓe ɓe heewi ɗo neɗɗo hassiti joni taw kay martaba Alhaji Malik ko ɗum woni ko hassitiri heewi ɗo ceernajo jooɗi hande ene ɗaali o defte tawata ko deftere Seydi Alhaji Malik ene hen o wi heewi ɗo ceerno jooɗi ene yewta yewtere mawludu taw ni ko deftere Alhaji Malik woni ko ɗaaluyi oɗon cikki ɓeɗo mayde no wona sababu tan ɓe jejjite ɓe est ce que oɗon cikki ɓeɗo mayde no wona sababu tan ɓe jejjite so tawi neɗɗo moƴƴi Allah moƴƴinat ɗum o wi so tawi neɗɗo moƴƴi Allah moƴƴinat ɗum tan ɗum noon gaare janten e moƴƴuɓe ɓe beele dañen moƴƴere Allah moƴƴina o wi gaare janten e moƴƴuɓe he beele dañen moƴƴere Allah moƴƴina en ko wona ɗum ko wona ɗum kone julɓe Allah rokku en kawral yo Allah hokku en kawral hande de ko ñamɗen eɗen jogui hande de ko ñamɗen eɗen jogui eɗen koltine kay eɗen koltine kay eɗen koɗine kay eɗen koɗine kay kono noon ayi kawral e jurum ayi kawral e jurum e hakkude men ɗum gaside kawral e jurum koko gasi o wi kawral e jurum koko gasi e men no yo Allah rokku en kawral yo Allah hokku en kawral l'islam o jogii ɗum ha Allah ene welto tan ko julɓe hawruɓe ayi holko ittata wasde hawrede halko ittata wasde hawrede goto hen fof tina hoore mum wasa tinde mo wondi goto men fof tina hoore mum tan wasa tinde goɗɗo ɗum addi yimɓe kawrani so tawi ko bindi tan so tawi ko bindi tan mbiya ma taw ko an tan woni gando ma on saaha mbiya ko min tan woni gando so tawi ko daraja jinna so tawi ko daraja jinnaguma ma taw ko bamma tan woni joom daraja malla daroɗa mbiya min ko babam tan woni khalifa jiya en hoorema yimɓe yo kawrat so kawri Allah yanta e diine mabɓe kono julɓe enen dendi wuro enen dendi jama enen birditta kono hay goto hen yiɗa yiide goɗɗo kono hay goto men yiɗa yiide goɗɗo goto fof ene jaggi kañum heedi dow goɗɗo goto fof ene jaggi kañum heedi dow goɗɗo on saaha noon ko an ɓuuri wonde less gonɗo less on saaha noon andu an ɓuuri wonde less gonɗo less o ɗum noon mbatten haqqillaji goto men fof yo yi bandum kala mo jiiɗa kala mo teddinɗa kala mo jurmiɗa an a nattini ɗum e galle ma sen dendi en jiɗodirat sen dendi en disodirat sen dendi woto kumpa ɓilo hakkude men kono enen de kene endam disodiral ala hakkude men hay so sappeji jama darima
joddima an sago ma tan ko ya joñoyoto an sago ma tan ko ya joñoto aɗa doga wata takko bande aɗa doga wata takkade bande ɗum kay an so tawi julde jaɓama ne ande ma nde kam o wi an kam so tawi julde jaɓama an kam julde ma nde suwa jaɓede ko haɗi ɗum noon koko woni e ɓerde ma ko aɗa wonani ɗum e bande halko haɗi ɗum noon koko woni e ɓerde ma ko aɗa jaggani ɗum bande julɗo yimɓe sene juula yo taw ko gonga e mabɓe yimɓe seɓe juula yo taw ko gonga e mabɓe wota julde pour yomi limti e juulo woto julde yomi limte e juuloɓe tinno ɓerde ma nde tinno ɓerde ma nde haqqille ma o yo won eko mbatta yo won eko mbatta ko yo won eɓe mbaddata yo won eɓe mbaddataɓe ɗo de jaam julɓe heɓoto hoddiɓe tinnodiren yimɓe so koddi way kono ɗuma ko kalnomin way kono ɗuma ko haalno nane koddigal ko gondigal gondigal ko jottodiral ko diisodiral sa hattimamami ko min koddiɗo waɗi min waɗi ɗum min yeehi mi waynakimo min arti mi salminanima koddigal nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiyata ngal wona enen kodde huɓere de wona umummi wuro e wuro de koddigal ko ma tinnodire koddigal ma tintidire koddigal ko ma yurmodire nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi o wi gueɗe tati so tawi Allah wallima aɗa hen aduna e hamnade an kam aduna bettatama kala ɗo neɗɗo tedduɗo wiya nani ko tedduɗo tinno yantu e teddugal julɓe jaggi foof nane e makko ngal jagga teddina sa yi jurminiɗo yitere ma fawima hen malla kalta laaɓaɗo haltinima ko jurminiɗo yo tinno ɓerde ma yo addu yurmade mo sa yi bonɗo rento ɗum so renaki o naworma e bonande mo ɗum noon yo Allah yantu hen ndenoɗen haqqeji gonɗi hakkude men ɗi wata yawa neɗɗo saabu koldam mum wata yawa neɗɗo saabu bindi mum wata yawa neɗɗo saabu miskinagal mum an ɗo gurɗa ɗo ɗeɗo gueɗe foof ko jagguma ko ha jawɗa ɗum an ɗum yawtaniɗo ma ɗo ɓaade aɗa wuuri kay ɗum noon teddodiren moƴƴodiren goto men fof yo tin bandum to banggue lawol ceerno men seydi Cheikh Tidiane gueɗe ayibaji kewɗi noon to banggue lawol to iwri en min ko ceerno mo jaggumi o tan ɓuuri ene gasa kay ceerno ma ɓuranma wata ɗaccir oya kay mo ceerno ma ɓuranani o almudo mbaɗi ko pecce almudo yitere ne woodi so huccite ceerno nden yitere kay machallah so ɓoccitima ceerno yihi kanko ɓuuri bonde kala kene bonne ene jogui almuɓe so joddima e ma jonde nde machallah kono kala nde ndiɗɗa sa yalti o momta didol omo jogui ko momtirta ene hen almudo ko ɓerde makko nde woni ko totti ceerno ɗo woni foof omo miijo ceerno omo miijo galle ceerno omo miijo ɓesgu ceerno ay oɗo almudo o ala jawdi de kono waɗoɓe finance jawdi ɓe kamɓe heediɓe yeeso ɗum noon yo Allah wallu en o raɓɓikinoɗo toppitoɗen endemeje ɗe endam ene tiiɗi kala neɗɗo dewowo Allah sa ɗayni endam ma a toppitaki endam ma a ɓadaki endam ma an kam ka hay hunde to banggue Allah ala nde haali noon ala ko haali no joguiɗa ko poɗɗa nafirde bande en jottiɗa kadi ko ponnoɗa nafde ko a nafani bande en a nafani hoddiɓe ceerno an kam aɗa jeeya ɓe Allah hutiɓe so tawi koltoriɗa tan min kay hande alhaalam no moƴƴi kala ko jinmi mbaɗa waɗa ɗum Allah wondako ɗum sa yetti Allah Allah kam yettani sa yettani Allah kadi yettanima joguiɗo yo naf halɓe nafata naf endam ma caggal yumma e bamma nafa koddiɗo ma ɗum ɗo woni aɗa hutoroɓe
neɗɗo no nafa neɗɗo wasa huuto neɗɗo est ce que ene nafa neɗɗo wasa hutorade ɗum ma woppani nafde kala ma a ɗaccani nafde joni o ɓaduma assalamu aleykum wa rahmatullah holto pawɗa ɗum ka julɗo mbiɗa joni a wi julɓe ngala e ma gueɗal nde garɗa e aduna nde wona e juuɗe garɗa wona julɓe innuma nde jontuɗa janngude wona julɓe janginma sa ruttima e joome wona julɓe keblanma ndusma moftuma nduwanoma ɓeɗo sa salima ɗumen a ala gueɗale Allah jomum ala e gueɗale Allah yo Allah dandu en e tekkude ɓerɗe yo Allah dandu en e tekkude ɓerɗe yo Allah waɗen yiɓɓe julɓe yiɗanɓe julɓe ko haali ko haala mawka dey mawka no feewi te kadi yimɓe potani Allah fondani jiyaɓe mum holno wi o wi tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din tilka rusulu faddalna ba'duhum ala ba'din ɗum ko nelaɓe ɓe mbiya noon hay ɓen omo ɓurni yoga e yoga keddiɗo o ɓen so ɓurodiri holko haali enen mi nani ceerno ene haala yo weluyo Allah wone makko o wi ko neɗɗo wiyata neɗɗo ɓurani neɗɗo ko biyowo noon o wondi ko anda o wi neɗɗo ko ɓuri neɗɗo ko ñiiwa ɓurani ɗum mettellu mettellu e ñiiwa kay eɗen gandi no weewindiri o wi ko yimɓe ɓurondiri ko ene ɓuri ɗon kala biyowo yimɓe poti on kam koye ɓuraɓe he jeeya Allah fondata jiyaɓe mum ala fof ɗo Allah fondi jiyaɓe mum sinno yimɓe potanno kay nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fota e men kono kanko ɓuri dendagal ko Allah tagi ko fof ko rokka ko kadi kanko tan rokka ɗum yettode wodani Allah enen goni leñol makko ko enen o farnorto hande jango yawmal qiyamati ko enen kadi o farnorto toon tawde ken julɓe mbiɗen ɗo noddaɗen ɗo nootoɗen ɗon gonen neɗɗo gooto anniya gooto konngol gootol yaadu wootoru yidde wootere faandaare wootere so en mbayini kala ko ndewɗen Allah Allah jaɓat kala ko ndenduɗen eɗen kuli ɗum mooliɗen Allah Allah dandat en heen kala ko jiɗɗen e moƴƴere so en ndendi en duwima Allah jaaboto ɗum noon ko kawral waɗata ɗum kawral ngal ne yaataw ko kawral lahal wona kawral yulde dey kawral lahal so ndiyam waɗama hen heddo hen kawral yulde dowone hawri kono less o ene waɗi gudde so ndiyam waɗama hen darotako ɗum woni ɓerɗe ɗe ganduɗa ko Allah tan andi ko mofti e nder majje
ene jogee ɓerɗe ɗen kawretaake tan ala hayso en ndendiɗo en pewji en mbi en kawri so yehi kanko o yalti hen walla omo sippira e ɓernde makko omo wadda hen so hooti galle makko o haalana joom suudu makko minen noon min ndenndi min mbaɗi batu walla joom suudu o namdomo onon hol batu mbaɗɗon hande so joom haali batu baɗaɗo on yaltinamo hen an ko kaari en pewjantuma mate kamɓe ɓurma haqqille mate kamɓe ɓurma ndimangu mate kamɓe ɓurma fayidagu so arti tawen o yalti hen ha laaɓi yo Allah waɗen hawruɓe taw ko kawral kawrungal e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama almuɓe ɓene mbawi jokkude seeɗa hade mabɓe jokkude noon ceerno Coulibaly emin cohli missu maɗa ko Allah ñaawiya faw hen fof pawa hen emin gandi ɓandu ma ndu hattanani Allahi wa aminu bih يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين صدق الله العظيم السلام عليكم الله عليه وسلم شيخنا أحمد التجاني الله نون وينو so tawi sahabaɓe ɓe annabi o no jooɗi wata ɓamte konngude moɗon e dow annabi o on saaga so tawi on ɓamti konngude mon e dow annabi sallllahu alayhi wa sallam golle mon fof bona e alhamdulillahi rabbil alamina ɗo noon mbaɗa andi wayata noon sabi so tawi woni anduɓe ɓe lomti annabi sallllahu alayhi wa sallam an koye maɓɓe jeeɗa so tawi a lomtima noon a jeeyi jonde a yamiri ka poɗɗo yamirde a yamiri poɗɗo yamirede on so haali ɗon ko weliyo Allah tan dañata hen e baraji ɗum noon min kaalira sababude yamirore ma nde kono min ngala ɗo haala bandiraɓe julɓe en nani dey taw ko haala wonno en nani ɗum to moƴƴuɓe kono ceerno meɗen tafsiru ballato mogo yidde noon yahata ko haaju muɗum yidde yahata ko haaji muɗum on sanga ɓe ƴanga khalifa on ceerno Ahmadou Alpha Niang o yi noon kamɓe mamman nallen ɓe jiyata ko ɓerɗe o yi ɓerde baba Hamane nde no wayi nadde e ceerno boyinaji ni ngal ɗo gueɗal wonno ko mankimmi fo ma ceerno en kaal saabu min komi kaltanaɗata ne wawi taw won hen komi renani so ari noon koɗo fuɗɗiri ɗo galla mamman nalla ɗo ko ɗon ceerno boyinaji jippoto nokku no wonno ɗon wiya nokku o fitte nokku o fitta e on sanga nokku o catene keewi sakataɓe softuɓe ene ngoodi gaddoye cate hunde nde nokku o yuɓɓinatana ha feewi honno oɗo état so yuɓɓirnira ni nden so tawi cate hurgoje juɓɓinirama ko noon wayata e meɗen fewde e ɓuɓde e humtude haaji honno ceerno wiɗo ni Allah waɗi ceerno Ahmadou ari joɗirima no ceerno Cheikh joɗiriɗo joni ni ata ene sarwe ceerno boyinaji anda babam Allah waɗi ceerno hokkama kaas muɗum ara yeri hen seeɗa no waɗni amo wonno caggal muɗum amo wifa ɗum waɗni yecciri hokkimo kaas o ɗo hokkimo kaas ɗo tono waɗni amo yaɗa o siftore kuppa makko mburu o ƴetti kuppa mburu o boyi bandiraɓe julɓe koyɗo lemnini o haalani ceerno koyɗol ngol ceyɗo ceerno firliri hen gueɗe kewɗe o yimi wona ceerno cheikhna Ahmad Tidiane ko no wiye Ahmadou yimmakko no wiye Aissata nenam no wiye Aissata no gandirɗon ni e alhamdulillah rabbil alamina no ceerno boyinaji rokkirimo kaas o ne wi ko yo haal so ceerno hokkanamo kaas o suusa ɓamtude konngol sago o haala koyɗol makko
ceerno kañumne ari wi yomi haal alhamdulillah rabbil alamina jarlo ɗon noon jaafoɗon jarlo ɗon jaafoɗon o wino ko yomi janngu qur'ana kala ko mbawmi fawde hen mi fawa hen e qur'an noon jomum en nenɗo komin barkini hen ko noon ari hen ha ɗon oɗon jarlo oɗon jaafo taw wonko feewi e haala he ko jamirore ceerno nde so tawi noon wonko ooñi hen walla won naniri ɗum no fewani walla won paamirɗo ɗum no wona no jiɗirmi haalirde ni amin ñaagui e muɗum yaafuya baba Hamade noon ko barke ɓolo ɓolo yo Allah junnu ɗum alhamdulillah rabbil alamina dañal wona dañde haalisa ha heewa wona dañde nayi ha heewa wona dañde kuɓeje ha yooɗa dañal ko dañde Allah so tawi neɗɗo o dañi Allah o dañi so jaggi Allah o dañi ɗo jaggi aduna o fof so qoppimo so tawi Allah ene jaggimo o yanata alhamdulillah rabbil alamina baba Hamade jagguno koye jagguɓe Allah rewno koye tampanɓe Allah alhamdulillah rabbil alamina Allah rokkimo noon yidde makko o wuuri hen kadi ko juuri o weltima kadi nde o yahata nde so tawi noon maaɓe yo jaadu yo jokkodiri en ɗam dental ngal ene feeñiri noon ɓesguji ɗi wuro e ladde worɓe e rew fof ene mbaɗi oɗo haaju mumen ɓe gummanima ɗum e nokkuji fof ɓe ndendi ɗo sabu majjum aɗa humpiti kono min beltinirma ɗum enɗe meeje ɗe e hoddiɓe ɓe ko sati en ɗo ko taarima ko tedduɓe leñol ngol fof nan ɗo daw kanel seeno paalel bow sooringo en horndolde en kala moƴƴo mone askitino e jawanɓe nan ɗo heddiɓe ɓeene hoddiɓe gure ɗe fof almameɓe ɓe e mawɓe ɓe fof nan ɗo ko woni ɗum noon ko onon sabu nde hunde ko barke mon waɗi ɗum ni ko yamirore mon waɗi ɗum ni ko tawede on so minen tan wonno notetake ha waya ni tawde noon Allah waɗi ɗum woni arzugu amen min ñaagui Allah ko jumla e ko haala e moƴƴereji fof yo Allah wat ɗum tabitina minen julɓe fof nder o yo wano jiɗɗon ni minen julɓe fof kala tawaɗo yo Allah waɗan ɗum noon to mumen e to mum fof Allah ne hattani ɗum jonde ndene kadi ene haani ñagorede ɗum mabda a khairin ene dañna akhirul kamali min ñaagima Allah nde ɗo fuɗɗode yo Allah rende hande timmina moƴƴereji fof nde humta haajuji fof nde jokka enɗe meeje fof nde hunca fitinaji fof nde laɓɓina ɓerɗe fof taade ko onon jogiinde hay hunde min ɗamtinaki kone wiye moƴƴere so wona nana ara emin ñaagui Allah noon ɓesguji ɗi yoɓe ɓeydo tinnade yoɓe ɓeydo darade yoɓe ɓeydo fellidde nde wonde hunde wona fuɗɗode nde tiiɗi ko wortorde nde wona dañde seeɗa weli dañde koko mawɓe mum dañño ko mawɓe ɓe dañi en Allah moƴƴaniɓe ɓe jettiri en Allah en jokki e maɓɓe e moƴƴere en dañi ɓesguji eɗen jogui goƴa yo Allah reftinɓe pele men yo Allah jaabu duwuji men e maɓɓe yo Allah sembinɓe ko ɓuri sembe men o ko kamɓe tenkuɗen wona ko dañƴen ko jiɗɗen ɓe daña ko ɓuri ko dañƴen ko ɗum woni ko dartaten min nannima ɗum ceerno min nanni hadara Allah fof min nanni hadara rasulu fof
min nanni hadara Cheikh Tidiane fof min nanni julɓe fof min ñaaguima duwaw e defare allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wona yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama gure limtaɗe ɗo ɗe emin jooɗi ɗo tan somin jooɗima ɗo tan min momtima minen fof kadi kalgol Ceerno Ahmad Tidiane ngol ɗum woni kalgol en ɗamɗam fof ɗum woni kalgol gure ɗe fof emin jettira ɗum Allah dañiraka noon so wona barkeji mon yo Allah fandinan min allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim e kene nafta o haali heddi ko yo yimɓe ɓe nan beele enen fof eɗen male sen ndewi ko haali ko sen nani ɗum enen fof en malama ko Ceerno haali ko ko tengtini ko heƴi yoni moƴƴi Ceerno Tidiane ko haali ko o haalani leñol ngol fof o haalani bandiraɓe ɓe fof no Ceerno Baba Issa wiiri ni ko noon tigi minen min ngala hen haala min jondinima ɗo ko heddi ko denɗiragal tan ko weltare mawde bandiraɓe fof ne cuusodiri fofof ko denɗiraɓe min kam soɓe jiikam tan denɗiragal gasi noon Allah waɗiri ko yidde mawde woni hakkude amen Ceerno wi min gandi ɗum min jetta Allah tan Ceerno wi a jarama Ceerno Mahmoud Tafsir Ceerno Mahmoud omoni ga Ceerno Mahmoud bismillah Ceerno Mahmoud wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu min jiɗino yettade yimɓe ɓe yettade Ceerno min gañi jumpude yimɓe ɓe ko joofade tan so wona ɗum mi haalta haydara e weltinirdemo tan tawa kadi ko beltinirgol ngol ko beltinirgol goonga wuro ngo yettode wodani Allah nde hunde ko wuro ngo fof Ceerno rendi hawri ɗum wuro ngo fof rendi wela no ɗum ɗo ardini ko woni ɗo Baba Hamane ko eno ardorini wuro ngo fof ala o mbattanmi hen tan o tawi min e jaam e kisal e juldude e wondude wuro ngo fof ne ñaago Allah tabaraka wa taala yo Allah juutno balɗe Ceerno Samba Gulel yo welu yo Allah wone makko nde tafsiranmi Wourossogui ko jinnaɗam ko jaatigam emin jewtita gueɗe kewɗe woodi ko jofani kam Ceerno Cheikh kala ko haalno ene gonɗi mi yii ɗum e min beltinira Ceerno tan koɓe jiiɗi ko ɓe jiiɗi ko yo yimɓe ɓe paamodir nde hunde noon nde Baba Hamane nde wonno Baba Hamane wona almudagal makko e Ceerno man nalla tan ko ɗum woni fuɗɗode nde mataw ziyara o kono wondemo jinnaɗo wuro ngo amin wondemo jinnaɗo wuro ngo jokku wondemo jinnaɗo wuro ngo o woni almudo moƴƴo o ardi ɗum ɗo o fuɗɗana ɗum ɗo ɗum wuro ngo fof wawata ko hawrude hen emin ñaago Allah tan yo Allah junno balle Ceerno allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo welu yo wone Ceerno men Cheikhana Ahmada Tidiani Allah addi min ɗo min ngariɗo min jeeya min ngari e enɗam amen
min ngari e koreji amen hol sababu o minen fof emin jiide maɓɓe sababu o noon ɓurɗo sellude o ko Haymut Abdul ancien maire Kanel mo jiidumi yummay baba ene jotodiri e dawnaɓe omo jaggodiri e dawnaɓe omo arannoɗo so ari ɗo kadi o addotta ko butel goto ndiyam e weñere wotere o wiya dental ngal yo barkinoro gila Allah nawimo noon minenne min batti jokkude sunna mo waɗanno sunna o noon min pawi ɗum kadi koye ɓinguel men ene wiye Moussa Sam Daf minene bamum jiidi yummay baba kanko woni directeur hôpital Dalal Jam kanko koye galle hewo jeeya o meeɗa arde ɗo kono so yonti so min neli e makko min mbimo Ziarra daw yonti ko bamma waɗanno ko fawti koye dow hoorema o wiya holno foti min kaalanamo o waɗa ɗum ɗon min ndondo ɗum ɗon noon minen e galle he min ngara min jokkira ɗum ɗo en ɗam hayso wonano ɗum ɗon noon kadi hayso ɗum waɗaka emin poti arde no julɓe ɓe jira ɗo ni no julɓe ɓe duwonirte ni no julɓe ɓe teskora ɗo ni min teskore noon ko duwa fof so jaabama e julɓe jaabe amen ko wona ɗum ko alhaali ceerno cheikh kabaru ceerno cheikh mi woɗɗoyani haal pulaar en ne mbiya sa takkima e hunde tawde aɗa mala on ceerti yataw wonko takkite mum takke e ma emin ñaagui Allah guidgol amen e boynaji yidde amen e mon yo dañ ko takkite mon takko e amen allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wonde galleji hakkunde majji ɗi koko ɓooyi minen min gandi ɗum mawɓe mon ɓe kadi ene garanno boynaji bammane aranno toon bamma Sidine aranno toon bamma ceerno Mamoudou en aranno toon dedema Sidiki ne aranno toon hatta dedema mo kalɗa ɗo ko musidɗo ceerno no feewi emin jahodira emin gandi hay galle makko geeƴi wayi mi ari toon wona goo wona ɗiɗi wona tati haynde o ruttimi yehi ha toon duwanade ɓe caggal hawrudemi ga e janayse nde jaami Dakaru mi yehi ha toon duwanade ɓe ko woni hakkunde galleji ɗi kone tiiɗi yettode wodani Allah so tawi wonko woni toon ko foti takkade e takkiɗo ɗum mboɗo jorti ɗum takkoto e moɗon so tawi ka ene toon inchallahu taala ene toon ceerno Allah jarama jarama dental ngal ne habre ceerno Ahmad Tidiani ariɗo ceerno Ahmad Tidiani jengto Sadil gila subaka koye lawol heɓe goni ko joni ɓe jetti Allah addiɓe arde hawrude e golle he nde wonnoon ko hen ɓe jeeya enen fof eɗen gandi hakkude baba Hammad e ceerno Abdoul Aziz yo weluy Allah wone maɓɓe kamɓe ɗiɗo fof so hono ɗum ɗo waɗiɗo so tawaka o nelat so ɗum waɗani tan tawat ko gantu waɗi ɗum nde wonnoon Ziarra sadelo galle o ene hawra hen tengti noon e ceerno Abou Niane hay hitande baba Hammad ruttoto min kawri toon mbimomi no ɗalduɗa mawɗo o wi ceerno ɗalmide komo Moussa kono alay sago mi ara mi hawra e Ziarra ga
jimmi ko hirndidde mi joftoya ndeno hirndi o jofti mi sikku on jamma walla wendogo mum woni duttogol baba Hammad on sa'a o ari toon o noddi ceerno taw artani walla taw nen gattumi nde jamma haɗimi hawrude hen ko gantu ɓandu ndu kono galle o fof kam ari mbaldumi anni arde pinmi tan alhaali sali cen tijjani kadi ene foti reftude boyinaji ñande hen ala kulli haalin ceerno jonde ari haɗo eɗen jiɗi barkinorade ɓiyeno ceerno Abdoullahi Amadou bisimilla makko haala ko ene heeƴi wuro ngo ene salmina ga fof ene juuro ga fof ene wondini golle ɗe ko kamɓe nelimi min ngari koye inde taaniraaɓe ceerno Abdoul Karim Daf ceerno Abdoul Karim Daf koye ngal nelal min ngari ngal nelal min gaddi mboɗo arde ceerno Mamoudou ceerno Amas Sam min tawiɗo ceerno Abdoullahi mo ceerno Ahmad Abdoullahi kañum wonno khalifa galle o Allah nowi ɗum hikka yo Allah yurmo yaafomo allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim رسول الله لخلوري بالأقصى بين ولا كما سيد الحاج مالك النبي رسول الله لخلوري بالأقصى بين ولا محمد ويشهد بالقرن أو قرن سالب أو قرن المنازل قاتل للأجد رسول الله لخطر بالأقصى بين ولا أمر له يجر أفق بالقرن أو قرن ثعالب أو قرن المنازل قاتل للأجرين هو النبي رسول الله لخطر بالأقصى بين ولا ما سيد الحاج مالك والجن مروا به مستسلمين له في نخلتنا عائبا للهل والخير لولا النبي رسول الله لخترم بالاقصى بين ننتي به ويجب كان لم يزورا من الجن او لا وإذ صرفنا رسول الله نختور بالأقصى بين بين إلهي أجمع كان لم يزل لكنه لم يزل يغفر مواسمه يرجو من الله بين إلهي لكنه لم يزل يغفر مواسمه يرجو من الله غير ملتزم لكنه لم يزل يغفو مواسمه يرجو من الله wasata woota ko waɗa hay sinno ko araɓe mbiyata taali ko e haala makko so tawi tuba ko mbiyata commentaire araɓe mbiyata wadde taali yidde ñaanni tan ko haali ko ceerno Babacar Seck yo Allah yomo moƴƴere
julɓe so tawi ndendi ciftodirat koye mumen so wiyama ciftodirgol noon ciftinte ko gandunoɗo hunde e fiye jidde walla gandunoɗo hunde ɓeyditoro gandal o haali e akhlaq o haali e jikkuji nde wonde julɗo ɗaɓɓa e mum ko jikkuji moƴƴi nelaɗo men Allah sallllahu alayhi wa sallam muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi innama bu'istu li utammima makarima al akhlaq wadde makarima akhlaq oɗo ko o won ɗaɓɓaɗo e dendagal julɓe kamɓe ɓeydoro ko gonɗude no ceerno wini yewtere makko nde o potano dartinde ɗon kono won noon omo andi wonde ko dendaro golle ɗe waɗi o waɗi noon kono enen kala eɗen gandi yewtere makko nde nde yoni ko mbatten taalib tan ko yo en ɓeydo tinnade nde wonde julɓe so tawi kalnama ko moƴƴi yo tinno ndewa e ko moƴƴi ko kadi hono ɗeɗo jolle ala ko waɗiɗi so wona gueɗel gotel sukru ni'mati yettude nema mo Allah waɗani julɓe so tawi Allah waɗini neɗɗo julɗo ene waɗɗi o yetta Allah nema o jettugol am Allah nema muɗum noon wona haɗani tan e konngol wiide alhamdulillahi rabbil alamin nde wonde ko ɗum woni arwande gollal ngal sababu nde wiide alhamdulillahi rabbil alamin kono eɗen gandi jettugol nema waɗɗi ko neɗɗo o fof o yetta nema Allah o holko woni yettude nema Allah yettude nema Allah an hoorema a ummoto e ko gonɗa ko janta e ko Allah yiɗi ko so tawi Allah rokkima nema cellal ngal yo yi e ma wonde aɗa darani Allah aɗa rewa Allah fodde ko mbawɗa so Allah rokkima nema jawdi woni jettugol Allah nema jawdi ndi ya taw an aɗa gollira jawdi ndi no Allah yiɗiri ni aɗa rewirani Allah aɗa jottirani endam so Allah rokkima e yurmade mo Allah fawe e juuɗe maɗe ɗiɗo nemaji fof ene ndendi julɓo ne foɗɗi ene waɗɗi e makko o yetta ɗi nemaji ene jeeya hen ɗeɗo jolɗe so tawi ɗe mbaɗiri ko yimɓe jettu nema Allah e jooɗiraki ɗo tan wonde eɗen ciftodira koye men kono noon eɗen soomi e nder jonde men e yettande Allah nema mo Allah waɗani noon sababude Allah waɗi ɗo jiyaɗo Allah moƴƴo on jiyaɗo Allah moƴƴo o joftima e jiyaɗo Allah moƴƴo eɗen jetta Allah noon Allah dokkuɗo en nema jeeyede e jiyaɓe Allah moƴƴuɓe ɓe ganduɗa ɓeeɗo ko jinnaɓe men limate eɗen jooɗo hande eɗen yewtaɓe eɗen mawninaɓe eɗen jetta Allah nema mo Allah waɗi ɗo sababu ɓe jokkima e moƴƴuɓe ko heddi ko akhlaq mo ceerno Bakar haali ɗo joni o ɗum garteten seeɗa o wi yimɓeɓe yo jokkodir saabi Allah yo yimɓeɓe moƴƴodir saabi Allah yo yimɓe jiɗodir saabi Allah ceerno kadi fawti hen haali haala ɓerde nde wonde ɓernde ɗo woni ɗo ne woɗɗi so tawi ko weer noon so tawi heeli walla ŋatima pour fewnit ɗum ne satti seeɗa kono eɗen gandi ceerno jangguini en darsu joni wonde ene jogui e ɓerde so tawi ɓe nangi ɓe fiɓi ɓe gaccata julɗo noon wona noon foti wonirde julɗo wona noon foti o wurdirde sababu ne nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ko kanko waɗɗi yo en yentinu kanko ne janggo omo jogui mo fuɓodiri ahadi won nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo yiɗi on jeeyede e tefore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam so tawi noon julɓe ngari tefnima ya rutto e bande a salima anne an julɗo caliɗo o ya wattu hakkille noon mbasa ɗaminade janggo beele nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ne jogori darade yeeso Allah ne tefanma to Allah ɗo saabu ko moƴƴuɗa ko fof wasata ko gustuɗa ko timminɗa ko fof wasata ko mankinɗa te on mankama e ngol ustugol a jottaki goɗɗo ene wawi tefanade mo Allah so wona taw koye nelaɗo men Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɓaade noon aɗa jotti darade yeeso Allah janggo aɗa haalne gueɗe ɗe mbannoɗa aɗa andi e haqiqa ko mbannoɗa aɗa andi no gurdunoɗa eno mbanoɗa yimɓe mbano e ma te aɗa yiɗinade aljanna te nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko kanko woni tefowo tono te والنجم إذا هوى
طائب وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة يسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى صدق الله العظيم. yo Allah waɗe ma barke yo Allah waɗe makko barke ceerno wi yo Allah newnanmo deftere nde e gande diine keddiɗe waddanamo hen cellal e balɗe juutɗe e arziki jaajƴo Allah newnana kadi sukaɓe heddiɓe fof ceerno Yahya Dia nangu anje taro e annoraji Allah yo wanjo e rawda ceerno Ahmad Boynaji rahmatullahi alayhi wa alihi ceerno min calminima min juurimama min ñaganimama Allah moƴƴere balɗe juutɗe battane moƴƴata o rokkani du'onade makko du'onade l'islam saabu keddugol ma ko keddugal islam amin gandi ko moƴƴere tan wodanma seydi ñanu yo Allah jonno gurnamma min ɓooya naftorade ma gornanam ko saabu mawɗo rendini en ɗo enne Allah ene wiya e alqur'ana inna makkanna lahu fil ardi wa ataynahu min kulli shay'in sababa fattaba sababa kala ko jiiɗa ko sababu hol yon sababu worɓe moƴƴuɓe gonɗinɓe Allah fiɓodirnoɓe Allah rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila baba hammaden
ko fiɓodirnoɓe Allah ene piɓodirno e Cheikh Tidiane ene piɓodirno e ceerno Ahmad Boynaji meeɗa waylude fa minhum man qada nahba bamma nallen ɓe jeehi kono wa minhum man yantadir woni heddiɓe e piɓli mum e gonɗinde e yidde mum wama baddalu tabdila ha hande kadi ɓe gostitaki ɓe mbaylitaki yo Allah tabitinen e fimde neɗɗo ko fimde haala ka fof gasi Seydi Niang mi anda holto ƴettanmi e konngol ceerno Cheikh sabu o wi en ay hunde ko moƴƴere tan hol ɓurɗo annabi moƴƴude sen belama mbiyen ala fof ɓurɗo annabi moƴƴude kono ƴewɓeɗo annabaɓe noɓe mbayi moƴƴude ni noɓe mbayi wonde jiyaɓe Allah ni kala hen goto ko waɗi yaltude aduna holko wiyata o wiyata ko yo Allah wattuma e moƴƴuɓe baba Ibrahima wi rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihina yew tan baba Ibrahima ko annabi baba Ibrahima ko nelaɗo baba Ibrahima jeeya koye ulul azmi en kono holko wi o wi joomam hokkam ko wiyete hikma holko wiyete hikma ko wadu shay'in fi mahallihi kadi o wi kanko baba Ibrahima yo Allah wattuma e moƴƴuɓe annabi Yusuf ko annabi ko nelaɗo ko joom gueɗal ko lamɗo o wi joomam rabbi tawaffani musliman wa alhiqni bisalihina ƴew tan o wi kanko annabi Yusuf yo Allah wattuma e moƴƴuɓe annabi Souleymane holko wi wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihina joomam waɗam e jurumdiruma kono nannam kadi e jiyaɓe Allah moƴƴuɓe ndeke so tawi neɗɗo wi moƴƴuɓe godani o wi o yadata e moƴƴuɓe o heɓata ko moƴƴi Allah ene ewno pittali holko wi ko ya ayyatuha nafsu lmutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya e hema fittanu heɓiniɗo e dewal Allah e gonɗinde Allah ko adi aɗa naata aljanna hollum fadkhuli fi ibadi a yahat gonda e jiyaɓe Allah jaada e ceerno Cheikh en deftoɗa caggal mabɓe on saha naata aljanna kono ko seeɗa tan ɗo cukalingel jangiɗo enne won najmi ida hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la humma dana fatadalla ɗo woni mahallu shahid o nelaɗo Allah fa kana qaba qawsayni aw adana nelaɗo Allah heeɓi martaba hawwandiri e Allah qaba qawsayni niwnewol no wandiri e laañal ni malla wiyama aw adana ɓuri ɗon mallade aw adana onano hay ceerno goto suwa firɗawɗo en jiyani pirɗo wonde Allah e nelaɗo Allah no ɓe mbaadiniri aw adana joni nelaɗo Allah heeɓi oɗo martaba o rewi Allah subhanahu wa taala hawwandiri Allah qaba qawsayni aw adana ndekente holko rokki ɗum ɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko wiyete ikhlas enen mankirɗen ko ikhlas holko woni ikhlas laɓɓinde wama umiru illa liyabudullaha ay mukhlisina jiyaɓe Allah on jamiraka yon ndew Allah so wona yon laɓɓin ko wiite dewal Allah ay neɗɗo omo rewa Allah hawo wiye kanko ɓuri moƴƴude e aduna fof woni ulaika hum khayrul bariyati ndeke neɗɗo ene yetto e martaba ha wiye ulaika hum khayrul bariya kono neɗɗo ene yetto e jaasele ɓeɗo woni ulaika hum sharrul bariyati neɗɗo ene yetto e jaasele wiye hono ma jaasde ala ɓen woni ɓe Allah wiyata in hum illa kal an'ami ndeke ɓeɗo neɗɗo ene yetto e dewal Allah ha yetto qaba qawsayni wiye ko jiyaɗo Allah moƴƴo wadde ko ikhlas ɗum totti nelaɗo Allah haw heeɓi oɗo martaba ta o ala kadi waktu o ko yonti ceerno haalnino en bisimilla taari ko yamirore woni ɗo suko o haali ɗo joni won najmi ida hawa hanki en puɗɗinoma hanki jamma mbiɗen eɗen kaala isra wal mi'raj ta o ronki yajande en wonnoon en mbaɗi muqaddim seeɗe jiɗɗen wiide tan ko ar rasulul adam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam martaba mo heeɓi oɗo martaba ha Allah subhanahu wa taala rokkimo o wandire Allah qaba qawsayni aw adna oɗo martaba no way mawnude hedde Allah subhanahu wa taala holko rokki nelaɗo Allah subhanahu wa nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ko wiite ikhlas laɓɓinde hakkude mum e Allah joni ikhlas holto wonata
ikhlas wonata koye qalbu ay simore wotere ina woodi e nder alqur'anul karim Allah meeɗa wonde gondoje jeeɗiɗi malla jeetati Allah kadi waɗa jawabul qasam o ƴeewen hunde nde no way mawnude Allah wi washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما ضحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قل كون جواب القسم قد أفلح ملام حلي من زكاها malama neɗɗo laɓɓinde oɗo taskiya beele ko taskiyatul amwali malla ko taskiyatul nufus oɗo taskiya woni laɓɓinde ko wiite fittandu ɗum woni ko ceerno joofini en hadara o ko ɗum woni ko sohla hen ziyara ko hunde mawde holko woni ziyar woni toon ko hurufaji joyi woni toon ko zay woni toon ko alif woni toon ko yaay woni toon ko hay woni toon ko ray ziyara ɗum tagi zayi o ko ziyada ko ɓeydare enen ɓeyɗo fof en gari holko addi en ɗo jiɗɗen ko ɓeydade e moƴƴere jiɗɗen ko ɓeydade e barke ɗum woni ziyara woni zayi o yaay o holko firti to banggue ziyar yaay o ko yumnu enen fof hande garɗen hebde ɗo ko wiyete moƴƴere dekenta taade ziyar yaay o ko yumnu ko moƴƴere saɗa wondi e ceerno cheikh en aɗa ndaara ɓe aɗa joodi e hadara mabɓe ɗum saɗa wela saɗa metta heɓat moƴƴere ko noon Allah subhanahu wa taala noon o wi woni ziyara yaayo alif o holko firti alif o ko ulfa ko gowodiral ɗum woni ziyara joni enen ɓeeɗo en gariɗo en kucodiren jiɗodiren gandodiren gowodiren ɗum woni alif o ray o ko rahma ɗum woni ziyara rahma Allah subhanahu wa nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi aljama'atu rahma wal furqatu adab eɗen gandi dental ko jurumderu woni hen ɗum woni ziyara o ta o holko woni ta'ul marbuɗa woni tawba hande enen ɓeyɗo pop alhamdulillahi rabbil alamin en keɓat ɗo ko wiyete yafuya en keɓat ɗo ko wiyete gufrana sababude oɗo ziyara saabu Allah subhanahu wa taala ene wima walla ko nelaɗo Allah wi noon darde e yeeso julɗo tan ɗum wonanima sadak kadi ɗum wonanima baraje wadde so tawi en mbaɗi khulasa haalaka gila ɓamɓe haalde ɓe gila ceerno haali kala kalɗo reftata koye konngol gotol wonnoon hadara o ko ɗum woni ko namdi hadara o namdi ko julɓe ɓe fof koɓe gotum sabu Allah wi ko enen fof ko wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtaduna julɓe pamen enen fof ko gotum wa'tasimu bihablillahi jami'an nangue hablu Allah woni diine Allah deftere Allah wala tafarraqu woto certe wala tafarraqu woto certe kono wadhkuru ciftore ni'matallahi nema Allah iz kuntum on gonino a'da'an kono añodirnoɓe kono fa Allah fa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana kono ceerno eski somi haalade ko jimmi haalde ko hawnoro seeɗa yo Allah yoɓ ceerno cheikh moƴƴere yo Allah yoɓmo moƴƴere aɗa andi aduna o fo ene fotti e konngol gotol wiide ceerno cheikh ko cheikhu zaman holko woni cheikhu zaman omo yaadi e rendo ko nelaɗo Allah wiyata siru sayra zamanikum kalno zamanu mum yaari yo Allah yoɓ moƴƴere biyamada mawɗo hadaraji takaramam ceerno boyna ndude worɓe hadaraji ne ande ɗum ceerno boyna biyamada mawɗo hadaraji takaramam ceerno boyna men dal hude kimaji simse khimo boyna biyamada mawɗo hadaraji takaramam ceerno boyna ceerno mo boynaji kalanuɗo talno subaka
Mada Mamoudou Hadaraji Takaramum Cherno Boyna Waliye Bifuta Jine Kirri Cherno Boyna Mada Mamoudou Hadaraji Takaramum Cherno Boyna Go Himbe Suraji Sheikhi Moboyna Biya Mada Mamoudou Hadaraji Takaramum Cherno Boyna Demo Cherno Boyna Dina Unini Inde Boyna Biya Mada Mamoudou Hadaraji Takaramum Cherno Boyna De tu Cherno Boyna Dine Nurdini Weyo Boyna Biya Mada Mamoudou Hadaraji Takaramum Cherno Boyna Iyo Cherno Boyna De Hakemo Cherno Boy Olai Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna La Bali Futa Di Gangirya Cherno Boyna Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Ge Cherno Boyna Je Osurane Kalamu Jamfa Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Ge Cherno Boyna Di Osunde Kalamu Sibba Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Cherno Boyna Di Nehum Toya Hadj Soha Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Cherno Boyna Di Tawata Ko Dendo Sanya Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Cherno Boyna Di Danya Hen Keu Di Mana Di Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Cherno Boyna Di Tako Dendo Sariya Di Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Cherno Boyna Di Sien Gaidi Saiba Di Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Lul Cherno Boyna Di Sarihen Danta Sanga Di Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Lul Cherno Boyna Di Fusihen Danta Sanga Di Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Ki Cherno Boyna Di Tawata Ko Denda Sariya Waliyun Cherno Boyna Di Hakimun Cherno Boyna Wallahi Moteseki Cherno Boyna Aha Cherno Boyna Teseki Cherno Boyna Teseki Cherno Boyna Teseki Cherno Boyna Cherno Boyna Teseki Cherno Boyna Cherno Boyna Imoyna ilmi mayo gandal bejirumban Ko gando ko jankini do mo annore labicar gando da wakto mankata zikroje wapa Mbete juude nyagoden ko den biye seydi nyang entori mama hesdi tan min werdote jay eskay boynaji mewle Allah tigorokki en ko jalal dine lundata ko labete jani kando to juro fellitay bernde
mum ko ballal Allah gonduɗa malli ɓe lorani yo jota juuro felnita e ɓernde mum ko ballal Allah gonduɗa malli ɓe lorani te ɓernde am giɗo ceerno ñang so wayata ko jiɗɗo Allah tabitini guiɗo Cheikh Tidiane ne ñana gambu daɗɗa jaddima mbaɗiran ko sawtuji belɗi o jammane leere ñeɓane o ñana jamma mawlude bajjotigiro kuma jabaji ji jalboji ne pella mankani cafalima jaɓɗi gay ko jaroji ɓurɗo windere dadiɓe ene carwa julɓe ne mosate kani halima jaɓɗi gay ko jaroji ɓurɗo windere dadiɓe ene carwa julɓe ne mosate kani dulillahi tan kasiran ko dañƴen jorade ceerno ñang ɓerɗe ne leppa jora e timmanta almudo ma yiɗe ceerno mum tarbino yo ɓerɗe men kawre giɗegol Cheikh Tidiane timmani ñan gammu daɗɗa jaddima mbaɗi sawtiji belɗi o jammane leere ñiɓɓani e timmanta jammi ñaɗɗa jaddima mbaɗi sawtiji belɗi o jammane leere ñiɓɓani ana ñan gammu daɗɗa jaddima mbaɗiran ko sawtuji belɗi o jammane leere ñiɓɓani goyim jamma mawlude bajjotigoro kuma jabaji jine jalboji ne pella mankani halima jaɓɗi gay ko jaroji ɓurɗo windere ko dadiɓe ene carwa jimɓene ka ani ko hay julɓe nuskota gandul keeri Allah wajo rokka waytani kirani hamante fandoraki kam ɓuuri ko golliro sallay sabu Cheikh Tidiane ɓe jiɗɗa e jokkoyde kal endema e ñippoyde fitnaji zikroy waju serani julɓe jiɗɗa e jokkoyde kal endema ñippoyde fitnaji zikroy waju serani wallahi nenjenga ko sunna ñemtini newiɓe ɗoftiɓe fitinayi jeddi godani na saray dine ko ɗum bajoro kuma moƴƴurgol ne setanede laabi Tidiane nedi wona saray dimo ko ɗum bajoro kuma moƴƴurgol ne setanede laabi Tidiane ceerno Ahmadou wonde heewi ɓuuri gandul huuri ayni sarɗini golli lorani yara yettade ma teskiti golle ma ñiwede wala Allah wirdo e nangi woppani ɗum hewde bindi ko noon bajjoro kirimi yom jangto ɓuuri ceerno gonɗo Cheikh Tidiane mi haalda ya malikal uddus ya mo yo ɓen la ñimno ene lawol ceerni en ñaguima lillahi yo suuren sutoran dayima yer nguure dine ma en laaɓi Tidiane Allahumma salli ala sayyidina Muhammad e ndeede yitte o yehi tawa kam yimɓe deena timmineede ɗo e makko fuɗɗere tan o holle yimɓe ɓe mbiye yo yimoɓe ɓe joɓɓi ceerno wi ɗum dey ko yitte waɗi ɗum yitte nde kaalate nde makko nde ko kayre tan woni ɗon ceerno ari haɗo alhamdulillahi heddi ko duwaade eɗen gondi ɗo e musidɗo meɗen ceerno Ahmadou Ba o jeeya koto toroto Allah noon ene waddimo e dental ngal ene waddimo kadi e seeremɓe ɓeɗo Allah addimo ɗo noon jokkude enɗam hakkunde makko e musidɓe ɓe ceerno Ahmadou to woni ceerno Ahmadou ceerno yomo salmina dental ngal omo juuro dental ngal ceerno wi addimo tan ko ha dental ngal weltoro ɗum habrira ha dental ngal weltoro weltonomo kadi duwonomo yo Allah yommo moƴƴere bisimilla ceerno i moƴƴi hankandi waktu ari ha ɗo ceerno wi so en duwoto hatmu o juulen walla en juulat ha gaynen ceerno no mbiruɗa fof ko noon waktu joni o 3h07 fayi mintaji juulen ha gaynen juulen ha gaynen tan sen juuli ceerno wi hay goto woto yaa ha tawe duwa timmode duwawde hatmu o ha tawe hatmu o
juulen tan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على ما غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل ثمن ثناء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاب قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواء وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى
وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات أجمعين عامة وإلى روح وإلى روح شانو بابا محمد رامة شانو محمد اللهم أوصل صاحب ذلك إليه اللهم أوصل صاحب إليه هدية واصلة ورحمة متصلة إلى روح شيخنا ووصيلتنا إلى ربنا أحمد بن محمد أحمد التيجاني اللهم أوصل صاحب ذلك إليه اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ceerno Ahmadu nan ɗo e nokku he Ceerno Ahmad Daf ɗo e nokku he ko neɗɗo korsuɗo tedduɗo kewɗo nafoore e enɗam he o Ziarra nde yonti fof ko temedere ujunere o neldanno kala ko joli e wuro he capanɗe jeegom walla temedere ko ɗum woni ko waɗata hen galleji ɗi sukaɓe almuɓe sone ndesa goto fof ko temedere ujunere o neldata Allah nawtimo noon e min ñaaganimo duwaw ceerno wi ɓiɗɗo o ne jarama yo Allah jaabu duwaw haala ka ceerno wi jonde nde ari haaɗo onon kewno wullitade jonde nde ne hiira wona e jonde he wonata ko alhaali jiyaɗo Allah o wayi noon ene jogii e jiyaaɓe Allah wonaa no yimɓe ɓe eɓɓirta ni alhaali gasirta ko fodde neɗɗo o sinno ko sago men gila tiisubar duwe koko jokkii e ɗum ko jokkii e ɗum ko alhaali makko o namdi ɗum fof noon timmi hay huunde mankani so wona ko jejjiɗen kono anniyaji men kay timmini fof eɗen ñaagui Allah yo Allah jab golle ɗe kala ko woni hen anniya e ko woni hen gollal fo yo Allah jaɓanen ɗum kala garnoɗo ɗo yo Allah humto haaju makko yo Allah timmin jorto makko yo Allah wat barke ko jibina e ko fagga newna gande diine ɗe gande aduna newna kadi ko gande ɗe ɗaɓɓi ko gandal diine ɗaɓɓi ko andirede Allah e hulirede Allah e rewrede Allah e andinede julɓe gandal aduna ɗaɓɓi ko yaajede nden yaajede noon ko ha jomum dane ko wallitori diine mum e ko moƴƴiniri aduna mum fof yo Allah waɗan en ɗum kuli jogaɗi ladde ɗi e huli jogaɗe leyɗele he fofo yo Allah won keɗɗo hakkunde men e mum sabu barke Allah e nelaɗo mum eɗen ñaagui Allah nde Allah waɗata jam e leyɗele he
waɗana julɓe ɓe kadi jam so julɓe dañi jam l'islam dañat jam yo Allah rokku julɓe ɓe jam kala ɗo ɓe goni e aduna he fof eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala sabu barke ñalawma o e barke joɗanaɗo jonde o enen fof yo Allah jaɓan en golle ɗe Allah kadi rokka en hen imanu billahi celluɗo wadda hen tijjaniya jaɓaɗo wadda hen arziki jaƴƴo dañen ko ballitori ɗen diine men e aduna men yo Allah waɗan en ɗum kala ko dañaɗo e baraji yo Allah feccu en hen enen dendagal leñol nelaɗo Allah fof sallallahu alayhi wa sallama yo Allah rokku en kadi wattude ni mo wuuri eɗen jetta noon daraniɓe ɗeɗo golle ɗe wonɓe wuro he e wonɓe caggal wuro ngo eɗen gandi ɗum ɗo goto wawana ɗum a haali joni ceerno Amadou Daf darde mum e ziyara he e ko wona ziyara o ko fof eɗen ñaagui Allah noon ɓesgu ngu yo Allah rokku ɗumen rontudemo e ɗum tawa kadi Allah ne rokkiɓe ko ɓuuri ko rokkunomo e arziki mboɗa andi kamɓe ɓe jogui on anniya kala ko gollanno eɓe jiiɗa gollude ɗum kala mo yinno eɓe jiiɗa jokkodirde mum kono eɗen ñaganiɓe noon yo Allah rokkuɓe yaajede e koɓe ballitori e ɗum sabu barke Allah e nelaɗo mum kala garnoɗo ɗo Allah yi ɗum kadi eɗen ñaagui Allah yo Allah jaɓan ɗum yo Allah rokken wattude ni mo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo enen fo yo Allah waɗen yallaɓe yafaɓe bi jaahi nabil Mustafa wa ashabihi kala goto men ɗo ummino yo Allah newnu lawol o yaha e jaam o tawotoya e jaam Allah kadi moƴƴina wonɓe ɗoɓe koɓe jogna ko Allah walla ɓe hen guilay diine wuro ngo ha e moƴƴingol koddigal ngal ha e moƴƴingol enɗam ɗam ha e teddinde hoɓɓe aroɓe guilay sharifaɓe ha e seremɓe fo yo Allah walluɓe hen walliraɓe cellal walliraɓe yaajede bi jaahi nabil Mustafa wa ashabihi sen juuli futuro noon no mbiɗen ni mbirden juulen gueeƴe kala ko Allah ñaawi en jokku hen jokken hen inchallahu min calmini on min juurima on min mbaynima on ne kadi caggal janggo no Allah waɗi fof mbaɗen noon inchallahu taala wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin jaɓe duwaw fatiha wa salatul fatihi amini